sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tiggere sire tiggere yene jammela matama rewyela matama siiwi tohomaji ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno ibrahima saydou kane to luk sayba gorgol e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men hanki o leydi sénégal société suudu men sas waɗi cérémonie dokkirgol ko fati banggue machinaji piyoji mburu wonande coopérative uji taweteɗe nder leydi ndi yoga e département ji tawtorama ɗum ñalawma hanki o e gardegol directeur société suudu men sas woni dame fala to leydi mauritanie wonande sappo e ɗiɗi tuumaɓe ko fati banggue dossier ji dirtinɓe ngalu e laamu Mohammed wul Abdullahi Saar gila hanki darima yeeso bar e ñalawma hande o kala kamɓe kala ɓe jeddi ha mimi leydi koɓe tuuma ko kala to leydi Mali jillu wonande gardiɗo commission union africaine woni Moussa Faki Mahamad gam yurnitade caɗele leydi Mali siftindona leydi Mali caggal nde yowono e hitande yawtunde union africaine hoore mum yowino leydi Mali to leydi Guinée wuro wiyetengo Fafou ne tawe e nder leydi Guinée tonne kadi tampini finoɓe ngoɗon wuro koko wiyete baaɗi taw ko ndinkaji caggal nde ɗi naate ngoɗon wuro ɗi tampini hewɓe taweteɓe toon cukalel gotel guela duuɓi sappo gañima hen gañande musde no feewi kabruji men manaw en ha to Côte d'Ivoire Togo Ghana Burkina Faso RD Congo Libéria ma en jaa to jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen caabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire caabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala caabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗon kono noon hewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade caabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde caabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djibisi ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi laaɓaɗo ƴewgal kumpitiɗo lasrari sa jokkodire ceerno Djibisi arkimo indema e inde nenema ma o haalane caɗele ma ha cikka elle ko onon gonduno
ceerno jibisi ne nawdi danayal e ɓalayal kala so tawi koto fannu danayala ɗum ko bindola omo loota omo itta humre jogiiɗo caɗele bawɗe wonde e kala sifa fannuji kala sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen ko laaɓi so tawi koto fannu leɗɗe ceerno jibisi ne safa kiis fibrom ndogam cité hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala asma jabet yogay fannuji e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno jibisi ne jogii pegge nden kay kisala usula ceerno jibisi haɗani ɗon tan omo jogii leɗɗe tati e sifa mbadiji tati ɗin leɗɗe noona hen gooti ne safra kene tolno e sappo e jeeɗiɗi gotkiki ene ya ha sappo e jeenayyi rafi kala so tawi noon koye fannu tataɓo waddete koye gawri suuna walla ni gawri samme sa waɗino wiiri ni ma yiito hen hoorema ene safra kene tolno e sappo e jeenayyi rafi kala ceerno jibisi taweteɗo to jum sa yiɗi jokkodirde makko fannu ƴewngala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi noon ko leydi Mauritanie gonɗa joɓata ko ujunere uguiya ɗum noon mbatta koye orange money walla weeva so tawi noon ko tonggode makko ha mbawa jokkodirde e makko e ndiɗon mbaadi mbatta ko 77 653 03 67 ɗum woni numéro makko orange money walla weeva so tawi noon ko appela ha mbawa jokkodirde ceerno jibisi mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko whatsapp ha mbawa jokkodirde makko ko tonggode leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto Nouakchott netteka woni toon ko musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy sa yiɗi jokkodirde ona mbatta ko 48 10 00 13 walla mbaɗa 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare capantati goo siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba an jiɗɗo caabune laaɓale lallitare itta tasuji ma ha laaɓa walla ni jumri moƴƴudi yaadude jamandu kame gommage mum kala sa yiɗi hebde tonggode ɓen joɗaniɓe wonanɗen caabune jumri kala mbatta ko 78 538 34 18 ngan sanga mamin mbaw rokkirdema tonggode kala ɗo gonɗa hena gattaten koye ziyara umariyena capanɗe nayyi tati ɗi wala lawola on ziyara yuɓɓinama nogase jeeɗiɗi nogase jeetati nogase jeenayyi nduɗo hen lewru to halwar Dakar Medina tijjama hen iwɓe toon to Mali ha toon to Mauritanie kame Gambie e Guinée e banggueji kala ha e diaspora kala ɗum noon ko ziyara ceerno Alhaji Saydou Nourou Talla ne wonde ceerno Muntaga Ahmadou Talla ɓe ɗiɗon ndendina oɗon ziyara yuɓɓinama kono kadi cérémonie officiel o arti e yañade ceerno Madani Talla ngam wasiyade ɓen dawriyankoɓe e ɓiɓɓe gendidi leydi ndi kala ha tenti noon ɓen dawriyankoɓe nde ɓurata rentade no feewi moƴƴina jokkodiral kame gonka nde yimɓeɓe kala ndentoto fitinaji ngaluji cuuɗiɗe leydi ko wayno gaz kame pétrole taw yaltinɗum ko jayde wonande presse Afrique to leydi Sénégal keɗona joni gartiren koye société suudu men SAS gardugol docteur Abdourahmani Ka société suudu men SAS hanki yuɓɓini cérémonie taw ko tottirgol wonande masiŋaji piyoji mburu kene tolno e nogase jeegom masiŋ taw ko giwɗi toon to Espagne taw kadi ganduɗa koye coopératif uji taw ɗin coopératif uji taw koye département ji ɗi leydi Sénégal ha toon to Mauritanie guiɗimaka kala kono kadi teskama hanki hewɓe ngari to ñiɓirde wonande société suudu men SAS e gardugol directeur o woni Dame Fala kono ne kadi ancien coordinateur société suudu men SAS woni Oumar Massara kono ne kadi Oumar Abbas o kame yaadi mum kala
caggal wonande waktuji duumiɗi batu caggal mum waɗi ciifande ɓen notaniɓe ɗin coopérative uji taweteɗi nder département ji ɗi leydi Sénégal moni kala heeɓi machine taw ganduɗa ko machine aji beɓɗi dirtinde nawde kala e nokkuji ɗo ganduɗa kala ɗo cérémonie waɗi walla duggere waɗi walla ziyara waɗi so joomum jiiɗi mburu walla ni croissant walla gâteau ji ene weeɓi ene newi on machine ara yetto taw ne fiyana joomum mburu kala ko yiɗi taw koye kaldiggal taw kadi ganduɗa ɗin machine aji ari mbarisé e courant aɗi nawa kadi ko fate banggue gaz ɗum woni dokkirgol e tawtorede directeur o ma en ketto hen seeɗa banimen debbo nottiɗo toon to Kanela o noon iwi ko toon to diwan mo Kanela. Bismillah konngol ma en konngol amen ko iɗi fof komi yetta Allah yettude ngadiel ka baɗɗo sababu ha suudumen SAS joni o Dampal directeur Dampal e ancien coordinateur Oumar Massar e Oumar Abassène Allah jarama on jarama mbawmi wiide ɗo tan on dokki min fois on dokki min lawol pour développement lawol pour liggey heddi noon ko no gadiel wi hanki ni ko liggey ɓuuri haala goppen haala liggoɗen ɗum noon min jagguiri ɗum momin daaro min liggo ha min daña hen komin jinno ko ha objectif aji jiɗanoɗi hen ɗi pour min mbawa ɗum wadde obtenir ɗum noon Allah jarama no gadiel ka jarama o ko département coopérative département mo Kanel Oumou Ali Bokoum ɗo ko Kanel kono kadi teskama wonande Bakel Kanel nonne kadi Podor Saint-Louis Louga Fayanma Tambacounda nonne kadi Kolda Vélingara Kaolack ɓeɗo hen kala hanki tawrama ko fate banggue Mauritanie Guidimaka ko hanki ponno arde kono dirsini ha comme no hande walla janggo ni kañumenne ma garan hen wonande machine mumen ma en ketto hen seeɗa Abou Diop taw ma artanen e oɗon sifa mo weeli ngara mi faye pulaar yettude Allah yettude ngadiel yettude Allah yettude Dampal directeur kesso cuɓaɗo yo jogoro jaam ko totta ko suudu men SAS yettude Oumar Massar ina fuɗɗi ha ɗo jarten ɗo Oumar Abbas en foof yettudeɓe yettude kadi président ji hooreɓe ɓe arɓe ɗo ɓe foof liggey o yooɗi te kadi min jaɓri sabunde liggade ɗum ummini min suudu men SAS fandare mum ko yo ƴellitare wat e diwanuji ɗi fandare mum ko yo ɓamtare wat e nder leƴƴi ɗi fof noon wona wolof wona pulaar wona joola te so Allah jaaɓi min nani ko haala ɗo ko min jaɓine saabu ko ɓamtare min mbi ɗum noon ko fuɗɗode tan ko goo woni ɗo e oɗo goore Allah no wawi jibina ko ɓuuri janggo jom ko ɓuuri oɗo goo en jetti Allah en jettinela ɗum kadi inchallahu somin kooti mamin mbaɗ ko foti wonde ko liggade ha janggo jaam min keeɓa gartam e ɗeɗo golle e min totta a jarama ɗum ɗo hen ko golle gewɗe e président société suudu men SAS woni docteur Abdourahmane Ka hanki wonno dokkirgol ɗiɗon machine aji Oumar Massar ancien coordinateur ne arta seeɗa e laɓɓitande yimɓeɓe wonande sifa mbadi ɗo hen machine aji holnoɗi kutorte canɗi tati hon mawen arnaro ayi tati ɗin ɗi mbatta hen ɗi te to mburu o tegoto walla kala ko mbawɗon fiwnu ɗo ɗum tegoto eyyi waɗi hen solo tan ka ya andu no ɗum huɓɓirte ganda no ɗum sorte ganda mburu o cuhulɗa fiwnu combien de température ƴettata te won catalogue gonɗo nder mo haalanimo foof ɓe wiyamo tawi sohlu fewnu mburu tawi sohlu fewnu croissant tawi ma sohlu fewnu goɗɗum wonna mba arata saradi gandi keeti ga wonno explication famminde yimɓeɓe taw kadi ganduɗa ko fuuruji beɓɗi e guinde e dirtinde e kala waktu e kala saaha tawɗa fiide mburu fodde kala ko jiɗɗa hen taw kadi ko mburu moƴƴo jaaduɗo e jamanu ɗon kala ko haɓade jonde wasam gollago taw ko société suudu men SAS ha joni keddorɗen koye leydi Sénégal garten koye maire Wourossogui woni Moussa Bocar Thiam holliti wonande ɓoyata projet ji ɗi laamu leydi Sénégal wone mahade toon to Wourossogui nder commune o ɓoyata gasa ha laaɓa ko wayno aéroport régional ɓoyata gasa ko noon kadi hôpital régional ko wayno kadi deuxiéme collège taw ko caserne sapeur pompier kala mum ɓoyata mo ganduɗa ngal bowal laaɗi diwoje baɗawal kene tolno e sappo e 4 milliards koppreje franc CFA ko noon kadi hôpital mo Wourossogui kesso mo ganduɗa baɗaɗo kene tolno e 22 milliards ɗum kala
mawɗo leydi ndi ɗum tagi mawɗo leydi ndi darni ɗum ɗo noon o holliti ɓoyata ɗen gueɗe kala ma gasa mittina mawɗo juɓɓinaɗo to tiggere yene ɗum noon ko yurnitade wonande kewendi yimɓe e hollirde hoolare mabɓe ha hande faade mawɗo leydi Sénégal hono Macky Sall wonande ngal moɓodiral mangala kanko on Moussa Bocar Thiam woni jagorɗo tambiɗo ko fate banggue communication télécommunication arti e ruttude konguɗi gam hollirde mami mbaddu kuccam e kuccam on biyeteɗo Ousmane Sonko mo ganduɗa hande o ala kala ko woni o yaltini en konguɗi kewɗi o holliti hoolare mabɓe mawde no fewi faade mawɗo leydi ndi hoolare ɓiɓɓe leydi ndi faade mawɗo leydi ndi ɗin konguɗi yaltin toon to tiggere yene to Kerma Sara kene tolno e fo police tato woni nangaɓe toon taw kadi ne wonde bandiji joyyi nanguiɓe ko brigal ɓen payɓe juuɗe ɗum ko caggal teskede nden kay kisal ne ngakki toon to wuuro legal biyetegal Kerma Sara ha joni keddoɗenam koye leydi Sénégal ko fate banggue candidature Macky 2024 kene tolno e temedere capanɗe jeegom gonnoɗo maire e nder leydi Sénégal kamɓe kala ndendi darni cotal mangal gam hollirde maɓe gonan mawɗo leydi Sénégal maɓe juɓɓin kene tolno e tourné mabɓe e nder 14 région tawiteɗe nder leydi Sénégal taw kadi ganduɗa ardi ɗum ko gonnoɗo sarɗi yanke député woni alelo taw ganduɗa gonnoɗo maire mo Taïba Ndiayena on ardi ngal ɗon cattala wonande mouvement hip hop en yimoɓe kelme rapa e simona ɓe mbaɗi conférence presse mabɓe hanki ɓe eurima laamu ngu ha tenti mawɗo leydi ndi Sénégal nde accite ko ɓuuri yawde wonande on rapport biteɗo niddof mo ganduɗa taweteɗo cuuɗi niɓɓiɗi Sénégal caggal nde yaltinno vidéo goto ne noddita hen fitinaji ne nodda hen yimɓe dillide leydi ndi gam haɓade troisiéme candidature mawɗo leydi Sénégal duɗal jaabi ha teɗingal Gaston Berger woni UGB wonande toon to Saint-Louis Wuli Diaw pelɓodiral hakkude ɓen étudiaji kame police gam hollideɓe hofgo balɗe tati hanki caggal nde ɓe mbaari lawol ɗimmol ngol ɓurgol wawde rewede ɗum jeeyi sababu hanki ɓen dadiɓe jippe mabɓe ha ganduɗa waɗi ɓen étudiaji gañiɓe hen kamɓe étudiaji ɗine ɓe gulliti oɗo saaha yiddeɓe ko yo gurdam mabɓe moƴƴine ɗo rissa toola tonne kadi ko engine goto woni féri yimɓe tato hen goto wasi fittande muɗum ɗiɗo hen gañima tawɓe liggotono koye CSS woni guesa sukara tawetema toon to rissa toola taw ɗum waɗi koye nokku biteɗo baridala ene tawe e nder diwan mo mbana on goto base en fittanum jeeya ko toon to Bignona ne tawe nder Ziguinchor to Mbacké ko cukalel ngel duuɓi tati ngel yooli e nder basse goto ngel inde mum wonno BMF ngel duuɓi tati to Mbacké Xewar ko toon ngel yooli e leggal jayena ɗon ɗo yumma ko ata accunomom fijjay cukalel gonguel nden yummo arti tawi tan ko angel humba e nder ngel ɗon beelela oɗo saha noon police udditi hen losko yañgo no fewi gam ƴewde ko jeeyi oɗo hen sababu jaydiyanke windiyanke Cheikh Yérim Seck hande darima yeeso baax ɗum noon nawanimo toon wonande plantuji kewɗi heeɓi ko fate banggue deftere nde o yaltini hesere taw deftere nde o inni ɗum ko Macky Sall face à l'histoire wona ɗum nayimo toon ko Cissés ɗum ko foire caggal wonande facture aji kewɗi ɗi o yeɓani ɗum jeeyi sababu daroyademo toon ko wona ɗum ko guila tan daroɗe nduɗo hen leru o yaltini ndeɗo hen deftere o dañani hen jaam e kala ñalawma ne jogui ɗerwol joƴƴintengol e balɗe ɗiɗi yimɓe ɗiɗo mbasi pittal men taw koye perali otoji hen goto ko ñande alet jewtuɗo hen o sanga juulal takkusana toon to commune mo Mboula ene tawi nder département mo Linguére wuro wiyetego Mbaye hawa ko sofor goto dongnannoɗo woppuya baɗanɗo marche arrière kam yeɓɓi cukalel ngel noon ko ɗon wasi fittanu mum omo tawi juuɗe wonande dadiɓe gendarme aɓe taweteɓe to yang goɗɗo ko kikiɗe hanki o toon to Bakel ko infirmiére goto ko minicar goto ferimo to nokku biyeteɗo Sinthiou Fisso
fiencu fisa hakkude belela kankone o wasi en fittan mon dognano ɗo to ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jehetena ko atonto Madina Gunasa jabɓuɗen musidɗo men Amadou Samba Lo ma artanene ñande tati lewru fanduro ene ndu udditala juma bëpp mo Madina Gunas taw koto Dakar. koko dilli ɗum ko ɓurɗum hewde dole oɗo saha kuccanden to uddital juma mo boppo ɗon Dakaru juma sokiraji den Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba guila hen ujunere e temedde jeenayyi e capan jeegom ɗiɗi ngal ɗo bowol wawi dañede wawi heɓede e ballal ɓen murteɓe ɓe ganduɗa ko ɗon mbaɗanno iidiji mumen kono noon de ceerno Seydou Ba holliri en yiide bowal ngal gam rewde hen Allah e wadde hen suudu Allah kamɓe murteɓe ɓe kolliri ɓe kañum ko iidi ha iidi kamɓe noon ko waktuji ɗi fof ñal fof e mbaɗ ɗum ɗon bowal ɗo wadde noon bowal ngal ko bowal mabɓe ko ni bowal ngal dañira e ballal ɓen murteɓe caggal muɗum noon hira ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetato ɗiɗi caggal bindugol ceerno Seydou fodde duuɓi ɗiɗi ɗon nden hayre arande fawa ɗon de juma boppo gam made jamaka guel nden en jamaka hen yaaha enema hen kono kadi ha ujunnaɗi ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ko nden hoorejo leydi Sénégal kañumne waɗi hen ballal mantinigal e nder jamaka guila yaccinde ɗum kono kadi ha e ŋarɗinde ɗum ha oɗo saaha mo kalten juma ka fewnama gasi ala ko heddi sowona tindade toon de Dakaru gam hawre uddital juma ka ñen 3 février hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati bandiraɓe julɓe kala guila Madina Gounass ha e leyɗeɗe kala guila bandiraɓe Sharifaɓe ha toon to Maktoum Karam kañum kadi kolliri ma yimɓumen garta kawrita ndede moƴƴere Allah waɗetede ɗende jama boppo jama siraji din Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba e ballal ceerno min khalifen ceerno Jama Tidiane Ba khalifa to Madina Gounass o erim julɓe kala o erim dendagal galleji dinde kala hay hen goto oppaka goto ka en nodda nde arata tawtirede nde ɗon moƴƴere Allah nde ganduɗa ko julɓe kala jeeɗum ko l'islam kala jeeɗum ala hay goto jeyɗo sowona aduna kala jeeɗum bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko musidɗo men Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu uddinama Amadou Samba Lo so tawi ari ha to bopp ma tawɗon cuɗari jondi ɓamtidi suudu Allah mahandu yondu hewndu annoraji ndu noon jogori udditede ñande tati aljuma padre eno so jomiraɗo haaji tawtorede khalifa mo Madina Gounass jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal heɓtoɗo Weltare TV kabruji garanden ɗo e nder Ziguinchor Sonacos Ziguinchor de holliti caɗele muɗum fodde lebbi ɗiɗi campagne o ko ari ko ina wayno kamɓe de ɓe dañani guerte joni noon ina wayno ɓe dañi tan ko tonnoji 13 tonnes ɗum naati e nder Sonacos ɓe kolliti noon ɗum ɗon ala ko woni hay hunde ina wayno kala ɗo temedere neɗɗo liggotono 90 neɗɗo o hande natti liggade ɗon ɓe kolliti ɗum noon ko caɗele ko bonande kadi leydi ndi ko caɗele wonande aduna o nde wonno diwlin fof ko toon ummorto waɗi ɗum noon ko kilo mo ɓe mbi eɓe cooda o holɗum 55 ina wayno joom guerte en ɓe nawat ko jeeya 70 to e nder jeere ɗum no addani ɓe kamɓe ɓe donki dañde guerte ɓe kolliti kadi président de la république Macky Sall eɓe jiiɗi yo waɗa hen juuɗe muɗum adda hen ballal muɗum so ronki ɗum Sonacos feewi ko leydi yanat ɗum noon ministére agriculture o holi Ali Ngoye Ndiaye ɗum fof jogori ko fawede e dow muɗum caɗele ɗe taw wona e muɗum woni ko ɓe dañani guerte ɓe kolliti kadi route national umorade lawol fewde ɗon Dakar Carrefour Diano mbe ha yettanma Bignona woni koye gollede gila ma won lebbi ɗiɗi fewde joni ina wayno golle ɗe ko dartiɗe ɓe mbino hol sababu dartogol nde wonno gila ndungu ngu silti fewde joni nana golle wiyanno ko lebbi 3 joni noon ma ndungu ar ɗum ɗon gasani ɓe kolliti noon yo laamu ngu wawa wadde hen juuɗe muɗum beele eɓe mbawa gaynude ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi en jeehi to e ñaguisi eɗen gandi commune ñaguisi o kamɓe de ɓe gonde caɗele ha feeri leyɗele leydi ina wayno to e nder Ziguinchor département Ziguinchor nde wonno to Kanten jeeya ko e ñaguis Kanten noon e Ziguinchor wonani hay kilométre goto
ɗum noon so tawi jeeyama toon ina waɗi no caɗele leyɗele nan toon hande woni poɗodiral aɗa yiya galle goto yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato ina jeeya ɗum ɗon noon ɓe kolliti ɗeɗo caɗele yo laamu ngu waw daranade wawde walluɓe hen haaɓe mbawi heptude leyɗele mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade ɓe nan toon mbaɗi toon jardin ŋaji e galleji janani e terrain janani ɓe nan toon ina coodi taw wiyaɗo coodi ɗo coodi koye inɗe goɗɗe ɗum noon waɗi caɗele hakkude commune o e yimɓe honɓe ɗon ɓe Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko Mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Saar aɗa namdo toon beele ko ñebbe ina goni Mbotto walla ɗe gonani toon eɗen toon haɗe mbi duƴ ɗum noon sarɓe ɓe hande eɗen gandi liiduɓe ɓe hande ina beltani sarɓe ɓe nani ga mbaɗa hande bawɗi ina ŋayilaji ina mbaɗa hen hunde fof weltanadeɓe e ɗeɗo ñebbe ɗum noon eɓe mbima bisimilla yallo kewaldejo Amadou Isaga Kebe so tawi a yeehi ha to Jowol ma tawɗon Demba Wana windiyanke kuɗola ekkiyanke bindol hande nan ɗon ñalla wadde piccel ngoriji denɗuɓen nan tan gaddanɗuɓen kaɓɓe ñebbe e kala banggueji o holliti kanko e Italie kam o hayti saabu kaɓɓe ñebbe ɓurnimo kaɓɓe haalis min kam mi wiyani noon kaɓɓe haalis ɓurnimi ɗen kaɓɓe ñebbe sen to Mauritanie paaɗena wonande suudu tuumo ko fate banggue ɓen tuumaɓe dirtinde ngaalu leydi ndi ekkitale laamu Mohammed Wul Abdulaziz wonande koɓe inniri taw kadi ganduɗa ko dossier ji alsaria ɗin noon gudditama ɓen 12 tuumaɓe hanki watti lawol ɗimmol hande lawol tataɓol koɓe daari e yeeso bar e tawtorede Mohammed Wul Abdulaziz ñalawma hanki o kami hujjiyankoɓe mabɓe kame ɓen avocat ji heedanɓe société civile walla ni état o e hoore mum hanki caggal kamɓe kala nde ɓe ketta ha gasi ɓe jeddi ha mimi leydi hay mbuɗu wotu koɓe tuuma ko e nder ɗin ɗereji ala kala ko laati hen kono kadi kanko Mohammed Wul Abdulaziz hujjiyanko mabɓe ɓen kocci toon konngudi ngam artude e ndeɗo henna ñawore walla ni ngolɗo henna keɗɗogol ala kala ko rewi hen lawol hujjiyankoɓe société civile kolliti kañumen wona état o waɗi ɗumen ɗon ko ɓen borjinɓe jawdi leydi ndi ɓiɓɓe leydi ne cohli jawdi mumen nde tetete ha laaɓa subaka hande o kadi udditi wonande toon to baa kettogol ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji ko wona ɗum ko fate banggue Rafi Mouhamadou Abdoulaziz hujjiyanke laamu holliti wonande rafi makko haɗatamo ngam hettede oɗo henna baa ngam oɗo saa omo foti jabde ko difti walla ko dirtini ngaluji leydi ndi kala ɓiɓɓe leydi ndi ene kato jini e ngaluji mumen kanko Mohammed Abdoulaziz wa arti e yaññade beelol makko ownagol e nder leydi Mauritanie ha tenti noon wonande ko tuuma ko ha tenti jamma makko gadiɗo mo walno to kaso wonande gueɗe kewɗe ɗe o yi hen e rafi makko mo dañi hen wa arti e yaññade ɗeɗon gueɗe kala hanki nde o dari e yeeso bar jeheten ko toon to kiifa campagne safroɓe siftinde on ɓooyano en mbaddino yewtere e banimen debbo sohna Farmata Ba taw ko gardiɗo pelle ɓen rewɓe toñaɓe ɓuraɓe doole o hollitino hen wonande ɓooyata campagne safroɓe taw ko ñaw biteɗo fistule ma jetto toon to Mauritanie aɓe tawe to kiifa ɗum fuɗɗima guila nogas jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni hecci hanki o ko balɗe 5 gasata ko 3 février woni aljuma paɗɗoɗo hen o so jomiraɗo haaji wonande ɓen rewɓe joguiɓe caɗele to banggue jibinirgol ha dañi hen ceekanɗe goɗɗe taw kadi ganduɗa dañi hen caɗele mawɗe no fewi guila to banggue gueɗe goɗɗe ko ɓen goni noddaɓe hen taw kadi ɓen safroɓe ko yarlitiɓe hay mbuɗa yoɓata a arat cafreɗa tene kadi dokkeɗa passement ñammineɗa loseɗa ha cella ɗum noon ko yidde tan yimɓeɓe kala yo gon e jaam jaagoɗɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie Wuldahi waɗi jonde mum hanki ngam jaɓɓademo wonande délégation médicale iwɓe toon to royaume sarifayni o sarifa woni leydi Maroc kamɓe noon jillu balɗe 3 nder leydi Mauritanie ngam yurnitade yogay ñabbuji kono kadi kamɓe ɓe keetti koto fannu banggue réanimation koye ɗin fannuji woni ɗiɓe jaari to Nouadhibou jonde hanki yuɓɓinama toon yuɓɓinum ko walimo Dakhla kame Nouadhibou woni Mahi Ahmeda
suwala nden o yuɓɓini ɗum koye ɓen yeyoɓe liɗɗi kamɓe ɓen awoɓe ɗum ko caggal nde laamu ngu uddirton kene fota wonde nokkuji 15 jeeyirɗi liɗɗi gam teskede liɗɗi ne ceeri e nder Nouadhibou hay so tawi woni ko toon awete ni likon tokocon ni mawkon ala hen kala ko memoto wo holliti walla nde ɗo saaha yiddeɓe kon ɗen gueɗe kala jurnite ko fade banggue ɗin cogguji ha ɓuura yadude e ɓesguji leydi ndi ha ɓuura newnan-deɓe e nder ɗiɗon fannuji kala woyndu ndeɓe noddirta hende tawete en ko gaz lattuɗo ceer tawetedu hakkude Mauritanie kame Sénégal ko caggal jonde yuɓɓinade to Dakar lamurugo leydi Sénégal ko fade banggue pétrole kame gaz jagorɗo mo leydi Mauritanie tambiɗo ko fade banggue gaz kame pétrole woni Abdel Salem wulde Mohamed Saleh jillu makko toon wo holliti wonande nduɗon woyndu hende noddirtendu wonande hewndu gaz tawitendi hakkude Mauritanie kame Sénégal so tawi gole ɗe ko temedere capanɗe jeetate oɗo saaha gasi ha laaɓi firti ko ɓooyata ɗen gueɗe kala ma gasa hen ha laaɓa garten koye koninkoɓe leydi Mauritanie général major des forces spéciales taw kadi ko on wonande tambiɗo autant nelaɗo woni biyeteɗo Bora onanna o dañi joɗodade e nando makko on jagorɗo kadi o dañi joɗodade e nando makko général major chef d'armée mo leydi Mauritanie toon to joɗorde jagorɗo ndenka walla jagorɗo konu mo leydi Mauritanie ko nden siifa hakkude nandirala wonande leydi Mauritanie kame leydi Égypte ɗen ciifanɗe ɗi noona ko jillu général Ahmed Zaki mo leydi Égypte hakkude makko e jagorɗo konu mo leydi Mauritanie wonande jokkodirala hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe ha mbawa jokkodirde e gostodiral hebloji kam ene wondi e kabaruji yoga e fannuji kewɗi kala accident musɗo baɗɗo hanke nayo mbasi hen pittali mumen sappo gañi hen ɗum noon waɗi koye lawol ka heyɗi luksayba ene tawa nder état mo gorgola ɓen gañiɓe dañi nawede toon to hôpital suudu safara ndu kay heyɗi ɓe noon kaɓi ɗon safara men tampuɓe ene ɓendine toon to Nouakchott jayde no hollitiri eɗen mbiya tan ɓen wasɓe hen pittali men nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna ɓen gañiɓe hen ɓe nde keɓata celal men duttito e golle mumen hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie bati batu mum hakkude makko e comité tambiɓe haɓade ñaw boros mo coronavirus ɓe garti e lebbi jawtuɗi ko wayno lewru novembre décembre e janvier kala wonande darde jagorɗo e habtade ngal cetala wonande ko fati e banggue boros mo ñaw coronavirus on hoore jagorɗo Mohamed Wul Bilal dañi wadde siifande 6 hakkude makko e jagorɗo diine mo leydi Mauritanie ɗum noon koye artude e suudu zakata moni mo leydi Mauritanie ngam oɗo saaha gueɗe kewɗe bawɗe yuɓɓinede hen guilay ɓen gollotoɓe anduɓe ha e sifa ɗin mbadiji yahoɓe ne gaddoya asakal e ɓen wersoɓen kala ngam wawde ƴellidde on fannu taw koye suudu zakata moni mo leydi Mauritanie to leydi Mali garten ko fade banggue caɗele projet constitution leydi ndi haala mum ne jokki guila tan 19 lewru décembre ha yetti 27 janvier ɗum ko caggal 27 ndu lewru ndu gonɗen jonde mawde yuɓɓinade to Bamako ngam yurnitade wonande ko fate banggue ɗin ɗereji holno wawata gaynirede ha laaɓa ko nden hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta wawi yurnitade ngam ƴettude kene tolno 51 neɗɗo ɓeydude ɗuma e ngal cetal kamɓe kala hande o maɓe gonoy 69 ene hen tawta jeetato ene hen ko gouvernement o ene hen kadi jeeya koye CNT ne hen koye jeeyaɓe e pelle ciifande Alger 2015 ene hen kadi koye pelle goɗɗe ɗum noon ko heɓanade wonande sumgoji tijjaɗi 19 lewru mars e nder ndeɗo hen hittande taw ko sumgoji membitel koɓe mbiyata référendum heɗdiɓe yaltuɓe hen ha laaɓi ɗum ko ñalawma hanke o CMA taw koye sifande Alger tawtornoɓe oɗon fannuɓe kolliti konnguɗi Abdullaahi Diop jagorɗo affaire étrangére ɓe jonnani ɗum hay seeɗa ɓayde ko noon kamɓene sifande Alger pelle kewɗe kolliti jaadani ngal ɗo hen cetal darnal ngal ngam jokkidde
ko fate bange tugnorgala leydi ndi ha laaɓa oɗo saha ko nden deƴƴere woni ko kewi guirinogase jeeɗiɗi ha ɗo ko wona ɗum ko hanki RFI yaltini batu mawɗo jooɗiɗo hakkude wonande yoga e pelle ciifanɗe Alger 2015 hakkude mum e gardiɗo groupe islam wol muslimina taw ko wallidiɓe al-qaida woni iyad aga haali nden jonde jooɗi koye ɗeɗo henna balɗe hakkude nogase jeegoma e nogase jeeɗiɗi waɗɗani kiidala nokku biyeteɗo jan hanne ne tawe e sara kiidala e tawteren Mohammeda aga entalaha o woni gardiɗo on woni gardiɗo CMA nden jonde noon en keɓani hen ko laaɓima en garta hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde jillu wonande Moussa Fakki Mahammada gardiɗo commission union africaine o jaɓɓama toon to Bowal laaɗi diwaje ngal Modibo Keita jaɓɓimo toon ko jaagoɗo toppitiɗo ko fate banggue gueɗe jokkodire kanko on gardiɗo fannu union africaine oɗo sahani tijja leydi Mali woni koye lawol artugol e nder union africaine siftinde on wonande leydi Mali caggal nde hokkirano wonande yo rokkira ko fate banggue mudda taw ganduɗa ko fate banggue transition ha laamu ngu sali en waɗino ko fate banggue yowre banggue CEDEAO ko noonne kadi banggue union africaine oɗo saha noon union africaine woni koye kaldigal ene ɗamina ɗen gueɗe kala maɗe deftoy hen to banggue lawola hewɓe e kileneɓe taw ko sodaɓe carburant e nder pompoji gasoil essence e nder Bamako ko taari ɗum kala kolliti oɗo saaha laamu ngu foti ko walludeɓe e darde timmude gam teskadeɓe guykaji mawɗi no fewi ɗin guykaji noon ɓe kolliti wonande pompoji ɗi ne waɗi guyka kaɓe pamani no fewi wuro jenne ko assasina debbo goto kamɓe sukaɓe ɗiɗo woni waraɓe toon kamɓe no ɓe cokka ko kure ɗum waɗi koye wuro wiyetengo Baraso ko ɗum noon ɓe pella ko baluji woni ko fella e mabɓe kamɓe ɗiɗo ɗo saaha noon losko yango udditama hen sen gewi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry wuro wiyetengo Fafo ene tawi nder leydi ndi gon wuro ko caɗele mawɗe woni ko waɗi toon ñalawma hanki o finoɓe wuro ngo hewɓe hen tinani joni tan hanani dirali mawɗi no fewi deki noon ko ndinkaji mawɗi ndinka noon woni baaɗi tan nayeji mawɗi giwi ladde dogi cokke wuro ngo hewɓe kam wawɓe dogɓe kam ɓe daɗi ha heddi hen cukalel ngel duuɓi sappo ngel kam dañi hen ŋaccanɗe bonde no fewi guila to keeci reedu ɓandu kala bammaguela woni biyeteɗo ceerno gando laafo erima laamu ngu nde wawata walludeɓe kala saaha ɗeɗo caɗele ne kewi toon teskede so tawi a tinani tan so ɗi bettima aɗi mbawi ni hay yoɓade hen fittanoma kono cukalel ngela ɓe erima laamu ngu nde wallataɓe nde ngel nawete to laaɓe walla ni Conakry beele ngel heɓa safara maggel tawno gañane ɗe ko musɗe no fewi to Guinée Conakry ne ɓeyda jokkodiral hakkude men Sierra Leone ɗum ko caggal jillu hecci hanki o woni Julius Mada Bio hoorejo leydi Sierra Leone hakkude makko e nando makko woni colonel Mamadi Doumbouya ngon jillu noon nde o yetti to Conakry toɓɓe kewɗe kamɓe jokkodire dañi lawɗinede hakkude mabɓe ko wona ɗum ko projet ko fate banggue hettede e nder baara wonande wargoji bannoɗi wargoji bannoɗi to Bowal nogase 7 septembre 2009 ha hande ne hetti ene jokki hettede e nder tribunal mo Conakry sengiwi to leydi Guinée paɗen koto Burkina Faso hanki ko jangu musgu waɗi kene tolno e 13 gendarme mbasi hen pittale men hen goto civil jamburu kono kadi ɓen gendarme ɓe kolliti ɓe jooɓima kene tolno e 15 fittandu ɓen wiɓe darani ko diine l'islam ɗum waɗi koye wuro wiyetengo Falangutu noon tawete koye senomo Sahela ɗum ko ñalawma hanki o to Burkina Faso ñande aset jawtuɗo e no ko seppo mango waɗi to Wagadugu yogay gure taweteɗe e nder leydi ndi ngam wallide transition e pankaroji ɗiɓe bindi ɗi mbaɗi ko France dégage ɓe ɓuuri soyninde ɗum walla ɓe ɓuuri weynude ko drapeau ji leydi Russie to leydi Burkina Faso
keddoɗen hande ko cumu musɗo baɗɗo e jeere sankara yare noon ko jeere nde ganduɗa wona bulet tan wawde sumde e kala saha hani teska nden jeere cumu mawɗo jeere nde Wagadugu kene tolno e temedde jeetati boutique woni ko sumi hen to Côte d'Ivoire lora bagbo bannoɗo jillu mum to wuro wiyetengo bayta to wuro wiyetengo bayota ne tawe nder leydi ndi ko toon wo suuti konnguli makko wo eeri wonande état ji ɗi CEDEAO nde mbawata ɓeytude darde jurnito ko fade banggue leyɗele transition ha tenti ko wayno Mali Burkina Faso wona élection wawata réglude caɗele gonɗe toon ɗon ɗo lamɓe leyɗele mabɓe ko wayno colonel Assimi Goïta ene dari ngam habtade ɓen wiɓe pellata ko jihad addude jaam e leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi kala ne gonde mum firti ko ɓiɓɓe leydi ndi cuɓimo kono ne kadi to leydi Burkina Faso wonande capitaine Traoré ne dari sur le terrain ene yahane arta ɓiɓɓe leydi ndi ene gonde mum oɗo saha CEDEAO foti ko yiide ɗum ɗon anda ɓeɗo hen ko fotɓe wallitede darde mum wona sumgoji wawi addude jaam e nder ɗen leyɗele addata jaam e ɗen leyɗele ko wallitede ha jaam arta e nder ɗen leyɗele ko ngoliɗi wo suuti kanko Laurent Gbagbo ñawore ɓattiɓe Guillaume Soro ko hanki wonno dirtinama ha 2 février lewru fandu so jomiraɗo haaji ɗum noon ko Souleymana Camarata e hakkude mum e 11 ɓen tumaɓe ɓattiɓe wonande Guillaume Soro nden ñawore woni dirtinade Togo ɓeydi nden kay kisala ɗum ko 25 ɗum ko caggal navire goto giwɗo to États-Unis d'Amérique navire heblo mango hakkude koninkoɓe tambiɓe nden kay kisala wonande maaje kaɗeɗe leydi Togo wonande ɗen bandiji joguiɓe armeji taweteɓe nder maaje yiltoɓe batoje walla wone gueɗe mbaɗa hen piratuji goɗɗi ngam habtade ɗen gueɗe jeeyi sababu goɗon heblo mango no fewi to Gana ko ñamirde wotere ɓurde teskede e nder akara lamurgo leydi Gana nde ɓe innirta yalwo sessi wakkayi to leggal bitegal oybi ngal noon wonande kala mo ñamani toon wiyata ko ala ñiiƴe dow nga onande on restaurant kañum udda jeeyi sababu uddede ɗon restaurant kene tolno e 53 neɗɗo ñamnoɓe toon hecci hanki kala mbattidi ko hôpital hakkude dedidogoji e tutoɓe neɗɗo goto wasi hen fittanu mum oɗo saha losko yango udditama hen holkoɓe ñaami toon walla holko naati e nder ndeɗon ñamde to Libéria George Weah hoorejo leydi ndi holliti oɗo saha o jeeyama e ƴammoɓe dawal ɗimmal sumgoji paaɗi caggal duuɓi 6 ɗi ɓiɓɓe leydi ndi kokkimo yo ardo leydi ndi mawo ƴamtu dawala makko ɗimmala Soudan hakkude me Tchad ne ɓeyda sembe ɗum ko caggal jillu gardiɗo leydi Soudan woni Abdallah Fattah al Burhan hakkude makko e général Mahamad Idrissa Déby tino ɗum ko hecci hanki o jonde hakkude mabɓe kaldigala ngam ɓeydude nden kay kisal hakkude leyɗele mabɓe kame gossodiral to banggue jeeygu kam e commercial to RD Congo Pape François gardiɗo Vatican yettima toon jillu makko jillu jaam e kisal beele jamne duumo nde leydi Congo konan ko fedde ADF ko ɓen mbaɗi toon jangu mumen e nder guure tati no ko biyeɗo Turi nden ko biyeɗo Turi ɓe dañi yoɓat toon kene tolno e 15 fittandu wonande ADF noon ɓe ɓuuri ɓattade ko fedde wiitende Daesh woni l'organisation état islamique Tunisie hoorejo leydi ndi woni Kayit Sayed itti e golle mum hanki jamma jagorɗe ɗiɗi jagorɗo ndema kame jagorɗo jangde ngam wasdeɓe ɗoftade gollal mabɓe e yirbude oɗon fannu ko wona ɗum ko opposition mo leydi Tunisie erima hoorejo leydi ndi woni Kayit Sayed nde accitta kañum e hoore mum golle mum ɗum ko caggal 29 nduɗo hen lewru woni heccanki o sumgoji dawal ɗimmal législative sarɗiyankoji baɗɗi ko yalti wototi ko kala e temedere ko 11 piccal tati firti ko ɓiɓɓe leydi ndi ko nattuɓe yidde yiidemo kanko hoorejo leydi ndi to joolam jaɓeri proche walla jaram jaɓeri proche orient jillu wonande jagorɗo affaire étrangère mo leydi États-Unis d'Amérique woni Anthony yettima jamma hanki o to Israël ha to Ramallah ɗum ko caggal nde iwi toon to leydi Égypte joddademo toon
e hoorejo leydi Égypte ko gila toon wo nodditi wonande leyɗele ɗiɗɗe nde ɓurata addude jam e kisal hakkunde mumen woni leydi Israila kam e Falasɗina caggal mayɗeli e gañande e piyande kala hewde yidde moɗo saha ko jam duumiɗo nde arta toon to Ukraine bomboje ha hannde jokki jippade toon kono kef kañumne jokki ñiiƴe ene jokki dekkude juuɗe mum ñagade occidentoji kaɓirɗe celluɗe ko wayno char de combat tekkuɗo kamillaɗe diwoje taw ko guerre gonoje dow kono hande occidoji ene mbarɗe ɓerɗe ɗiɗi tottude walla ala mbete ɓe kuuli so tawi ɓe totti Russie bonni ɗin kaɓirɗe mbete wona Russie ɓuuri forde mabɓe walla ala ɓe tottat ko ay wonde kala kef ene jokki hebde bomboje gulɗe jaw ene ɗamini balle iwde occidentoji ko suwa tawa yettade ɓe Pakistan ko jangu musgu waɗi hanki altino e nder juma nokku bireɗo Peshawar ɗum noon kene tolno e capanɗe jeegomo e goho neɗɗo heddima e nder nguɗo hen nan jangu 150 neɗɗo gañi hen gañande musene fe anda kono hol baɗɗo oɗo henna attentat to leydi France hande ko moɓodiral syndicat ji kame salarié en kala ɗum ko caggal ñande 19 ɗiɗo hen lewru nde ɓe moɓodirno gam haɓade loi 64 ans yaade foftorde muɗuma hande ne ɓe moɓodiri wonande 19 janvier kene tolno e million eko fawi neɗɗo yaltino hande kadi kamɓe kala ɓe kolliti maɓe jippoye boni ha laamu ngu yatire hen caggal to turki gorko goto kam dari hanke yeeso suudu ñawore ɗum noon koto tribunal mo kartal mo Istanbul kanko noon jeeyi sababu darade mo yeeso tribunal ko rokkirdemo almudo makko ɓinguel dewel cukalel dewel jaaɗo duuɓi 6 wonde almudo makko yarata koye duuɓi 23 o huumi ngal dewgal ɗum noon hanki kamɓe ɓe jeeya koye lawol biyetegol Ismaili Hakka jeeyi sababu hanki wonande jeeyaɓe ngol lawol hanki hewɓe jippima e booli gari toon to tribunal ñawore nde dirtinama ha 29 lewru fandu kono kadi oɗo sa article tribunal o holliti ñawore mabɓe ne jogori yaade ha 26 taw ko ndungu e nder kaso musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗena kekiɗe hande oɗo yeeso hadirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malayki jaam yo jaam Allah hiranena